e waɗa mbiɗo watta hande fewi fof so mi mijima mo ayde gurnam ne haadami fof so mi mijima ceeral gondigal ne ñawa bof ɓe kaali haɓe mi kof kono serani e soof mi yiɗi suurde jikkamen le takko suuf kono ɓernde nde jaɓani ɓurimi doole fuuf mi weltima salminani wotto yiiru noon walla yiiru no jiɗirɗa ko ɓurti fo yo ruuf cellaw ko wafo ngalu holmo jibinni mi anda ko moƴƴeyam anda ko jigimi holno baaɗono yam ni yiɗiri jimiri nangiti haɓano mbarondi darite sirñinni ɓe mbi o kam yeedata jeddowo yeddata ha ɓuura ko jiddumi horam ko holko cikkata haare nde ko mine min wona mine ma wona mine makko mine ɓeya mine maɓɓe ma aduna gas tawa nde haare gasani ko sukara e kaani kono su e kamil yidde e gonga wattu hakkille ɗo hay ko ala yiɓene fina subaka tan songa mboɗo selli fof ko mawɗum yaawi bobo to koso yiɗi mitoji worro yaawi elle nguranmi ko gurnam goɗɗon e waawi ɓura ɗo bonde taw jinne jam yi koko laawi haalanam goɗɗum mo towiyam ko ɗum komi kaɗaɗo ɗum tagi mi wadde ɗum komi biyaɗo ɗum mi wawa wadde ɗum jambaro yiɗa nande wolde haydi tinno andu ɗum ala hoore ala laaci min jogui ko ɓerde ala tew ala jiƴam min jogui ko ɓerde ala kange ala kalis min jogui ko ɓerde gam hiddema e suurdema ha ñalawma darde contrôle choléra watte galére om ngalu gandamɓe choléra produit riche rare produit nati windu batti faydu haalde puyka e rapinɗo fo ko king walla général gorko wona ko hollintame ko suudi ko debbo yiɗa ko foɗantome ko woppi ko juɗe lelne suusi gonga guire wonko kolla mawɗo no suusi maslaha gonga rendinta gorko mawɗo kelli faaɗo ene fetta bal sukoto ko so jooɗo jakka ene ƴakka goro comme danaɗo perpet sini ñiggene jala toroɗo samba gaari wadde sigo rigo e nooro mi sohlani kulon goro fayda min kullon kon o pammi suuro caɗele joggimi nekko ton hiver ha automne elle ko rediffusion syndrome de Stockholm elle gonmi koye prison men pris au piège mi ronki yaltu hen tatunen yesso micro gonmi koye thérapie men mélodie ko psychologue min komi psychopathe life am ko psychanalyse rappam wona conscient o la zone mi elle tupak sus de reedu ɓuuri wonde crack itachi j'ai la force tranquille facilité assassine oui je sais que je te fascine oui je sais que je te fascine won hen jaɓata simde hay so maafi so wonti hypocrisie am woni sommet du grafi min ɓenmi sellata sono ouragane ara mais mi sellata une révolution télévisée ne l'est pas. La fame ne me va pas, des fois je me sens le pas. Les règles ne me vont pas, des fois je me sens Baaba Maal. La démocratie me va pas parce que des fois je me sens comme Muammar Kadhafi. Léger et volumineux sont que tu le mines. Complexe et intimidation, wawa taptine de mine. Le terrain est mine et le travail on terminera. Je viens du pays des poètes et des hommes minérales. Barakallah. Masyaallah. Bingel lady mandan ada hundine ada dapte mau de mandan yo ada yetin padai ada darene ada ma ada sono jangoma bingel lady mandan yo ada yetin padai Ekwadamawa, ekade adibawa, baby want to do the todo. Buddha, Mauritania, Senegal, Africa, Khalifa Manala. Khalifa Manala mi koni alfini ma ala Brmx. We Baaba Maal mi gora bi wali nyuma kalajo. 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 Abdai. Abdai Yalima
nani nan kalduɗen malla ko hanki kalduɗen emin mbiya